isratahu na'am wurtana mo pergutte ko o fergito tokon gila e makuji ha e fondoji ha e fewjereji tawa be refde ko ne wuro dun da de o makin no ko ni wadde ko heddun don hawra mi shikki haray wadi renni ngir gala ka kaato mi shikki e wadi reyni ko ne mi buri fewde ha dun don ko e dun don ko dun don hawra ma no nano ngerte few ko ni wadirte ha ko e dun da ko ndey o ngebiri non ko ne ene eske do ni kadi moddida ko ne mi buri fewde ngelike wodi ndara don nan sabu dun don ko examen mo ngon arta masala tigi wodi ko eltirte hara ko doy wodi ko eltirte hara ko yoyi doy e yiyo fawno nandi ka maana no ne shirti ka haqiqa tigi to qilu ida wurta isratahu fergu tade bir rifqi no newori ay so hafa tigi ka o tigi fergiti wo gila e jangude ha e wolude ha e alali e betedo na e sabuna de ma medo yetoma fino famira nana la kamala timmal alana liman ala kala to wudo dunal ilahi ko na rewetedo na ngel jalaka tigi ko rewetedo woni towdo towide timmal nodo tigi ko fof hada tawayno manki tigi ngel jalaka to qilu ada wurtana cerna be israfahu fergu tede be rifqi taw ko ne wuro hayso hafatu manki kala be fergiti ngel jalaka tigi yo hida jamira o tigi ko nafatamo hore hikma ge hila inji sabu la kamala timmal alana de liman ala on towdo dunal ilahi ko na rewetedo tigi on fami na'am wa mutlaqan qul lahu alqawl alkarim wa la tankilahu alirsa anha ma ta'a azala tege demaki wa mutlaqan yo hore werlet futi no newi na'am walla no satti na'am futi hida welti na'am walla hida sheetin na'am tiko jemma walla ko nyalorma na'am ala kulli halin na'am be demaki mutlaqan lahu alqawl alkarim na'am ma kan cernajo na'am ngol laba ngol tan tege ngelike na'am kala no yewtirto yewtirto ko ngudi labaa na'am ngelike na'am ngeli ki andita yalo hala dum ta na man qala lima am kayfa na ha aw intazir aw antaziru na wo kel dayal mudagal ka tigi na ko fi hon do e ko honno habbo taw e habbe taw sabbela na he dum o fara oti jabalu na wa mutlaqan ihore werlet qullahu alqawl alkarim ma man sheerna be de ko gudi labaaji ara ko newi na ko gala kala no sifitorda na anda dum don tan na ngeli na no na no ngoti giwe fanka choti wonani no ngi to data ha anda ha won ki kin taw jaba eske jaba ka cheedo kin na jabu nan anda taw dum no yaha ngeli ke hala ya anda wo don kanyun ko ndu kan gal miji kala ande ara an ngelike na'am ko kashif e jawashi ska tigi ko jawashi so ado to famude e dimu kashafo na'am ngelike be maaki kambe cerno wala tanki lahu al'irsa na'am cerna bebe wata arisu de sonnabe na'am mata anha aw azala foti be maayu be acci otigi walla be accutu otigi ko mo wata de tude tigi ngelike na'am wa mutlaqan ihu lewer letta ko wonu ullahu alqawl alkarim na'am wala tankihi lahu alirsa na'am sonnaajo mo be resi wota resi on don tigi mata anha foti non be maayu be accimo aw azala walla be accutu otigi tigi wajlis bima ki ya ajodo julusa jonne musallin wono neddo julowo indahu si don jododi jodor wono julowo jodor tan naam ngelike naam are dum himo iha tege wa idha akaltahu shoda nafodu de makko kadi sahfatan e lahal gotal naam kul nafoda ithira batte ma akala ka o nyami don tabarruka naam ngelike alaka kono dum do fu fi jamiraadi do walante be dibe naam ngel kala kan na'am taw ko handu be mu tigi faalaado kala ndi wadana dum do nafata tigi nafata wadana do bal waddon kan nafay ma ala kulli hali in kan ikhlasan anda so ngel kum wi ko tigi ngel ke andi yidde moddube be e yidde bombe be ma wondude moddube be e wondude bombe be fu metahi tigi ngel kala kan atawata goddo kan dir julirde hala be daano julude o daano jodi ala julde sinnama do yahane be ka julude fop waddo kan ko accete tan waje taake to na kambe do wondika na kambe tawda on gelike sinnama adde wonbe ka juu adde wonbe juulde be ala juulde be faccion no be ka juulde yahanama e on ngi tete der ton wonbe e boneji dim en kanyi kay ko wanono foti ka yarete walla ka amete foti hida yarde walla hida amde walla ala wadde sinnama be yahane sha taw yama to sa adama ay tete ton ay tataake ka bal neke waddo on kanyi
perdata tigi on gedi ga alaga na waddo on kanyum perdata on gedi ga alaga na sabgo tabarruka tigi o fi alla woni ko wadira alla non kanko o tonyata o suyinta on gedi ke ko wadana do on ko buri heewde ko on tawa e fayda nafata tigi talla min fandi wadante ben tawno nafitoro wajli sujudu samu sallin jodo da e cernabe jonde masalan neddo no julirtani na'am simo jodaade hakkunde sujudeje de walla tayyo jonde moddere den don yo jodorno tigi ida akalta hum sey harado nafodu de mabbe sahfatan e derol gotal dum woni lahal gotal kulna fada israbatte ma akala ka binafi tabarrukan lahu ki tawi harawana don ko handude mum on fo ummali tawi harawana dum yalla dan waddo ganyu wiimi on o soyata waddo on kanyum o soyata on gedi kala ga sabu kanko wadi ko lillahi ihtisaba tigi on gedi ko dum moddi